En puɗɗorima inde Jeno Joom baɗe bawɗe o en juule nelaɗo makko laɓɗo bandiraɓe Dadiaba on calminam en duwnima mayɓe ha jofte miñiraɗo Abdoulaye Ali Diallo kowona ɗum ko en calmini hoorejo Hamidou Ndiaye en calmini dendagal wonɓe ɗo eti bandiraɗo oɗo ko haali ko ko ɗum gonga hewɓe en cikka mataw en takka ɓaleɓe Moritani guila indépendance nde rokkete ɓe mbima ɓaleɓe koko dokkono France tottuno ko ɓaleɓe belsidi to gayete ga coup d'état waɗama ko ɓaleɓe jamfi ko watte ko Moritani wona ɓaleɓe en caali wona ɓaleɓe en jamfodira ɗum en wawi kewde kono noon ko woni ko Moritani caɗele gonɗe e Moritani no wirni ko noon ko impérialiste uji ɗiɗi dokkodir ɗon eɗen poti famde Jamal Abdou Nasser ko haalno e ko watno kañum e hoore mum Jamal Abdou Nasser guilde heeɓi laamu hedde 58 taw hankkadi kanko ombo o wonti Hitler arɓeɓe ko kanko noddi arɓeɓe o wiɓe o ngala gurdam saabu hoɗo guurɗon ɗo ala ndiyam te mbo ala ndiyam wuurta jogui ɗon ko pétrole koko gasata ha laaɓa te oɗon gandi onon arɓeɓe hoɗɓe enen arɓe hoɗɓe ɗoytine Afrique en gandi en jeeyaka ɗo Afrique naaɓe kaɓima tubakoɓe ha jaltini ɗumen duunde mumen so tubakoɓe gasi ko enen ndewata hen sen mbaɗani feere te en ngala ndiyam en ngala gurdam o wi alay saago wadde mbaɗen feere honno koɗirɗen no ñiɓirɗen e Afrique o rokki ɗe ɗo peeje o wi goo binden defte mahnenɓe jamaji mahnenɓe jumaji binden defte o wi kanko Jamal Abdou Nasser mbaɗen feere pawen juuɗe men e maaje Afrique gonɗe worgo Sahara en jeeya hen maayo Nil ngo e lac de Tchad e maayo Niger ngo e maayo Sénégal ngo o addi konngol makko ngol ganduɗa ngol hande kala arabe walla kala capato Moritani mo kalanɗo kala arabe ɓuuri ko hewde arabeɓe hande sa haalni ɗumen a wi ɗumen Mauritania tan wiyatma ko bawabatul arabe fi Ifriqiya ɗum firti ko Moritani woni o wi ko Moritani woni damal ngal arabeɓe natirde Afrique ɗum firti koko fewjuno guila ko ɓooyi joni noon ɓe mbaɗi feere holne ɓe mbaɗata o waɗi feere hawo ƴami Mokhtar hawo heeɓi ɗum o wi Mokhtar ɓe mbawi waɗande ɓe mbawi wattude mo wallu ɗum no wattiri Moritani leydi arabeɓe ɓe dokki peeje ha heewi e nder hen onon gandi no Moritani heeɓi indépendance 1960 Ligue arabe jaɓani Moritani ko leydi arabeɓe duuɓi 13 caggal indépendance Moritani tan woni ɗon pelle Palestine en ɗeɗo edin Algérie en foof nannama e Ligue arabe guiltowa hay hebde indépendance Moritani kañum jooɗima duuɓi 13 eɓe caali woni wonɓe toon caali Moritani yo nanne Ligue arabe saabu mbi wona leydi arabeɓe addantaɓe tan ko caɗele e caggal ɗum noon kanko Jamal Abdou Nasser omo heewi doole e arabeɓe o wallodiri e leyɗele gansanga leyɗele guendiyankoje ko nande Irak en Syrie en ko haalani leyɗele ɗe fof yo jaɓɓo Moritani naɓe so falɓe Moritani naɓe kalat de ko kalten ko ɗoyten kamɓe koye mabɓe ɓe kaali so falɓe nan ɗoyten Sénégal naɓe nan ɗoyti gondaki ɓaleɓe Moritani hay hunde so falɓe Liban naɓe wonɓe ɗon kañumen jaɓɓi so falɓe Moritani naɓe janggannoɓe toon wonɓe pelle biteɗe kaati inen eɓe ƴetti ɓeɗon ɓe mbaɗi ɗumen salon ji mabɓe ɓe loowe mumen yo jaaha Moritani yo recrute janggoyoɓe leyɗele arabeɓe jeeyi toon ma jangguin arabe so garti ma mbatta leydi ndi leydi arabe ɓen safalɓe Moritani naɓe jeeyi naate nder Moritani binditi duuɗi ɗe foof
duuɗi maɓɓe binditi ha heewi ɓe neldi wajiɓe ɓe neldi ɗumen Irak ɓe neldi ɗumen Libye ɓe neldi ɗumen Égypte ɓe neldi ɗumen Koweït ɓe neldi ɗumen partout ɓen ko garti ko haade mumen artude ni taw hankkadi Moritani onon gandi nde Moritani heeɓi indépendance haade mum heɓde indépendance ni taw hormawul babana en kañumen mbino ko Moritani ko leydi arbeɓe tan wonata yeɓe pecce kañumen dogi fayi Maroc wi eɓe gondata e ɓaleɓe te gandon gueɗel gotel safalɓe timminani duuɓi ujunnaji ɗiɗi e nder Afrique taw ha jofti e nder Moritani ko war Jaabi Ndiaye addiɓe ɗo yeti eɓe gari ko moolade eɓe gari tawi yimɓe ko julɓe ɓe gaddani l'islam kamɓe koye mabɓe ɓe garani haɓede hay wutti mabɓe ɓe ɓornto o a tawta ɗum Arabie Saoudite a tawta ɗum Irak a tawta ɗum hay nokku ko ɗo ɓe tawi pinal ngal eɓe jogui ngal foof ko ɗo ɓe ƴetti ɗum e Afrique hoddu mabɓe foof e ñamde mabɓe foof ɗo ɓe ƴetti ala keɓe gaddot saabu keɓe dogɓe abbasiyankoɓe toyetin koye caɗele warti wonno toon eten leyɗele arbeɓe ala to ɓe mooli so wona leydi Moritani ndi ngal tan war Jaabi Ndiaye en leydi ndi jogui doole en jogui kanŋe en jogui foof kañum addiɓe ɓe mooli ɗon ni woni Mokhtar hankkadi waddi e Jamal Abdou Nassar kañum e hoore mum felliti 61 tan taw hankkadi kanko hankkadi o wonti arabe o jamsi ɓaleɓe foof ɓaleɓe winoɓe yo Moritani won leydi julɓe tan rendini safalɓe foof ko toon noon tatande waɗi saabu leydi ndi tettuɗo galle ma sa ari wi ɗum yaltu gallam o wi ɗum rokkam ɗo mbalmi walla mbalden ɗo ha hande ko ɗum woni tatande pelle men gonɗe toon saabu Moritani woni toon ko jagguitere wona koddigo bongo ko safalɓe gaari jagguiti Moritani mbaɗi ɗum colonie arabo berbère foti ko rimɗinede ɗon ɗo hakkillaji ɓaleɓe woni hen tan ko koddigal moƴƴal ala mbaɗen politique mbiteɗo ɗon eten hande Moritani ko ha nane boy laawi nayyi ko politique mo ganduɗa France waɗi ɗum kañum e wondi impérialiste uji jooɗiɗi e dow ɓaleɓe ko Farayse gayetini e arbeɓe to eɓe wasde ɓaleɓe Moritani peerdam e wasde Afrique naaɓe peerdam rimɗinde Moritani saabu Afrique naaɓe ngala peerdam ko kewno ko Mali so wona Mali naaɓe hannde dañi peerdam kañumen koyemen ne gadda Russie walla ko nandi hen kono Afrique ala peerdam wona Sénégal wona Guinée wona Afrique on diidorno ala peerdam habtade ɓeɗo safalɓe ɓe ganduɗa eɗen fandare mumen ko heptude Afrique wona Moritani wona ɓaleɓe Moritani woni fandare mabɓe ɗum noon arde ɗo eten en wi mata ko ɓaleɓe Moritani naaɓe jamtodirga ko watte ko ɓuuri ɗon towde ko yidde heptude ko colonisation woni ɗo ko impérialisme arabe woni ɗo eten alay saago yimɓe ganda ɗum en yurmini ha joni ko neɗɗo wonata ɗon e worgo ha hande ene ronka famde e wonde ko woni ko Moritani saabu laamuji ɗi guila Senghor en néo colonialisme kañumen fof jaɓani jangguinde ɓaleɓe holko arbeɓe jahata ko ɗum woni tan ko hedde Éthiopie en kañumen en pini en paami en gandi ko mbaɗata ko kono enen ga eten leyɗele francophonie ɓe hay goho haydara gandan kañumen e koyemen en jooɗi tan ene kara nde Moritani 89 nde waɗi nde Saddam Hussein kañum rokki Moritani kaɓirɗe ɗe ganduɗa ɗe on jii lefol ngol nen yaha safalɓe en gandi eɓen kaala ɗum so yimɓe kaalino ɗum so yimɓe kalno ɗum ɗo wiite ko ɗe goɗɗe Saddam Hussein waɗi ko pont aérien mo ganduɗa meeɗani wadde e aduna addude kaɓirɗe ɓurɗe bonde ne mbawi puccide Dakar ha laaɓa garta jooɗo ko Allah tan dandi yimɓe ɗum kamɓe koye maɓɓe ɓen parnoro ɗum ñande foof jamma e ñalawma firti eɓe ngala ala fof jurumɓe ɓe jogui e ɓaleɓe kala keɓe mbaɗi eɓe jogui e nder ɓerɗe mabɓe ko ɓuuri ɗum bonde ɓe mbaɗani taw ɓaleɓe cuwa famde pandale mabɓe e nder Afrique kala koɓe mbaɗi ɓaleɓe wona Moritani naɓe darat Sénégal naɓe nen jooɗi mbi koye jaam goni ganda koɓe jahata ko ɗumen so hen goto dañi ɗo eten oɗo eten rew arbeɓe so hen goto dañi ɗo eten kaɓirɗe mittere momtata Afrique bangguirnague hay goto kene hebbata Fuutankoɓe en beltidi kañumen e koye mumen on jotta ko kañiraɓe men jotta kaɓa e France duuɓi 49
taw Algérie haɓe maɓɓe tan ko duuɓi jeegom ɓe mbarni ɗum fodde million neɗɗo duuɓi 49 hon foti million ŋaji ɓe mbari e Fuutankoɓe ɓen gonta hoolade en ɓen dokkata en jaam enen kettat jaam men hay goto dokkata en jaam ala fof ndewtan sona mbaɗen Mali naɓe mbaɗni Burkina naɓe mbaɗni en dañen jaam so wona ɗum en dañta e maɓɓe jaam jamais de la vie e pintaɓe dokka en jaam safal Mauritanie ngala tiinde ngala hay hunde kañumen e koye men ko mbaɗata fof hande babaɓe nen jagga ngala tiinde ko noon kulɓinta tan ko laamuyel cemte e penade laamuyel kuywel koko waɗa ɗon tan kañumen hoore mum kono ɓaade Fuutankoɓe pinani kañumen e koye men cowa fertude ko ni tan ɓe mbaɗata ɓe nanni hande sukaɓe e mawɓe fof ɓe nanni ɗumen e oɗo politique mo ganduɗa kala natɗe e politique e nder Mauritanie élection ji wona démocratie te politique Mauritanie laamu leydi ndi ganduɗa ndi ala démocratie holno yimɓe ƴettirta hen en mbaɗa parti ji alamo kapta sona e hoore ma laamu Mauritanie ala noppi ɗi nanirtoma a haalanta ɗum hande a haalanta laamu Mauritanie ko anda on jii ko Ibrahima Sarr waɗi on jii leydi wiyoɓe ko juulɓe yimɓe fodde nawgas e jeetata jagge mbare layye yimɓe gone parlement mo ganduɗa représenté peuple leydi neɗɗo i député ummo fodde Ibrahima Sarr ummo wiyaɓe ummoɗe saabi Allah ñagrima on ummoɗe jangge Fati wona Allah wona Fati ummananiɓe kamɓe koye mabɓe saabu eɓe jagguirani en sowona tenki tan ko yimɓe paamani haaldude capata hande Mauritanie naji aɗa haalde mum diine enen fof ken julɓe ɗum ko wasde famde capata haalanta ɗum ɗum diine wondaki e diine ma hay hunde kañum e hoore kañum wonda tan ko ka ɓaleejo a wona hay hunde heɓti leydi ma gasi ko ɗum wondaki goɗɗum eɓe mbi koɓe galata heɓe guuri wadde ɓe guurata koye dow men sélection naturelle alay saago dartuɗen dartade nde wona Mauritanie tan dartade nde ko Afrique fof haare Mauritanie ngue alay saago ganden ko haare Afrique o didorno alay saago Afrique anda ɗum saabu bone gonɗe ɗe ɗon ɗeɓe mbiyata ko so ndemowo fuuyani so colel bongel juurima e guesa keediɗo mum yo yawno rewa ko ɗum woni ko perdam leyɗele men ɗe Sénégal en Guinée en ko goni ko way habde politique aji mayiɗi kañumen e koye mumen gondaki ko arata ko fawa e mumen hande ko fayi e mumen ko gondaka ɗum kañumen perdam eɓe jajnani perdam gendi Fuutankoɓe en poti yajnude perdam gendi e mumen ganda ko watte ko wona Mauritanie naɓe tan en puɗɗorima inde Guéna Joom Baɗe bawɗo en juule nelaɗo makko laɓɗo e ceerno Hamidou mi salminima e kadi onon seeremɓe foof onon telliɓe ɗe foof mi salmini on jaafoɗon noon gonmi ko e golle mataw mi hawre yewtere he tan jiɗmi addude hen miijoji saabu en ballodirat no fewi ko woni ko Mauritanie so famaka e nder Afrique famaka e nder aduna he en mbawata rimɗude ɗum waɗi enen jogui darde mawde gam famminde aduna o e famminde Afrique e famminde enen e koye men yimɓe men kañumen e koye men ko yahata ko Mauritanie nden darde nde wawata wonde darde gongre gonga mbawen rimɗude nde tawno jagguitere safaro mum tan ko jeytare Mauritanie koko jagguita jagguitere nde noon ko jagguitere Afrique sen mbi e wonde haare nde noddi ko Afrique foof enen jogani ɗum dalil nde tawno Jamal Abdou Nassar nde wi nde ko Mauritanie woni damal arabeɓe natirgal Afrique o wiyani ko ɓaleɓe Mauritanie o haalani Mauritanie ɗum waɗi hitande 1969 nde caɗele ɗe puɗɗi nde minen jeeɓa minen goni Liby emin kuccite Gaddafi ne haala o wi ko maayi ngo hay goto wi ɗum maayi Sénégal ko maayi arabe woni ɗon o wi ko arabeɓe pinani ɗum waɗi ɗum en mbi ha hande en jaare wonno ko Jamal Abdou Nassar no min mbadini e murtuɗen noon o waade Jamal Abdou Nassar ko ƴettino ko kanko ƴettitino ɗum o wi ko hay maayi ngo fotani hay wiyede maayi Sénégal wiyete ko maayi foti wiyede ko maayi arabeɓe
ɗum firti ko wona ɓaleɓe Mauritanie goni pandaɓe hen, wona ɓaleɓe Mauritanie pandi hen. Laamuyel cemte e penade, laamuyel kiiti kuddi e koyere jooɗiguel noftorde e gardugol Mouhammad Cheikh Ould Ghazouani ɓurɗo wonde penowo naatigue e nder aduna hen. Ngel laamuyel jokki tan ko feere mabɓe nde ɓe jogui. Feere nde noon ene waɗi hen warde, ene waɗi hen taccinde, ene waɗi hen hadde kayitaji, ene waɗi hen tettude leyɗele, ene waɗi hen addude tuareg en, addude arɓeɓe hoɗno ɗumen konɗen ɗo, ene waɗi hen hutorade hardaneɓe ha ɓe pitta ko woni ɗon e ɓaleɓe ko nande fulɓe ko nande haɓe gayna e puɗɗo huccude e mumen kañumen ne. Ɗum noon ko feere molnade woni ɗon alay saago ende haftere feerdam wona ende haftertake balle puyɗe feernam mawɗam sohli. Eyyi ko kewɗen wadde ko wiide ko tan ɓe jogui ko hakkillaji ɓe miijo, enen ne joguiɗen ko hakkillaji enen miijo. Tubakoɓe garini ɗo mawɓe men paddi ɗumen, safalɓe garini ɗo mawɓe men paddi ɗumen, nde tawno haareji men jeytare wona tan hakkude men e tubakoɓe kono safalɓe guila ɓe jamfi en e laamu tekrour. Guila nden en ceerani e mabɓe guila ɓe gaari koye bone hakkude men, ko bone tan goni ɗon, meeɗa wonde koddigal, ko arde heptude leydi men tan enen kaɓto. Ɗum waɗi noon mbiɗen so tawi Jamal Abdou Nasser wino ko Moritani woni damal arɓeɓe naatirgal Afrique, enen mbiɗen ko Moritani jogori wonde damal jaltirgal arɓeɓe Afrique. Hunde fuɗɗorto koye findinde rendoji ɗi. Ayi hunde fuɗɗorto koye findinde rendoji ɗi. Rendoji Afrique hanki nde puɗɗoto jeytade nde en joguinoɗe ngal ɗon ballal, mawɓe men hanki kadi en joguino ngal ɗon ballal. Saabu sen mbi hande Dingiral ko woni ko toon ko ɓuuri hen hewde ko hebbiyaɓe hirlaɓe jeeyi toon nde Alphaya e Soria kaɓata nde. Sen jeeyi en ƴeewi Moussa Mollo nde habtede ko Guinen ko fulɓe Guinen gaari tacci keerol gaari toon. Firti ko alay saago ko hunde fuɗɗoto koye pinal ngal fertude nde addanta rendoji ɗi andude kañumen aha ndeɗo haare wande tode ko enen fof kaɓte toon. Hay ɗum ɗon tan wonko heewi ko wallata rendoji ɗi andude hande so yi Mauritanie duuɓi hande capantati Mauritanie naɓe nen jooɗi e nder leydi Sénégal, hay goto rendinanta ɗumen hay hunde. Réfugié ji gonɗi toon goɗɗi Mali hay goto rendinta ɗumen, hay goto yahata e Jamma haal mumen, hay goto yahata e parlement haal mumen. Te nen toon joni tan place hen fodde waɗa député ji Mauritanie fof goto fof wiye yo ɓaleɓe yo taƴane temedere ujunere e salaire mum e temedde million ngaji en ƴetta en nelde ɓeetoye. Holko serni enen ɓeeto ko yimɓe enen gona yimɓe, holko saabi ɓeetoyde en arɓe fon toppiti hande minen to min goni ɗo yetin hande arɓe ɓen kewi ɗo kalmo jiiɗa so tawi aɗa haal arɓere tan mbiyatma ko so tawi Mauritanie tan mbiyatma ko arɓe. Ko haareji mbaɗi ni haareji ngendi nafata ko peerdam ɗam addata. On jii Yerdor Diallo en Tidiane Anen nde waɗnode kañumen ko mbaɗno ko walli ko heewi famde. Ceerno Mountaga Tall en ko mbaɗno ko kañumen fof walli ko heewi. Hande fonno taw ko kirle en mbaɗe jewte en mbaɗe famminde rendoji ɗi ko yahata ko waɗata ko ete yaaha e nder leydi ha wonta e nder Afrique fof. Université ji e duuɗi guila sukaɓe kamɓe noon e mbaɗa cuklon tokton eɓe kalnat ɗumen. Mauritanie wonde ko leydi arɓeɓe noon ɓe mbiyata. Sukumen goto yeehi nde caɗele mbaɗi nde yeehi Syrie, suku Fuutanke goto tawi ko Syrie naɓe mbaɗani hono ambassade Mauritanie ɓe mbaɗani ɗum ko wayno journal o no winda wi e wonde ɓaleɓe Mauritanie naɓe ko mbayi tan kono paaɓini ummi kañumen fof Sénégal maayo ngo no sen yoora tan gaddata cuuɗi mumen mbaɗa toyde fonggo maayo. So maayo ngo yoori a finat jangga tan tawa ɗumen e hakkude maayo, ɓaawa jangga ngo tawa ɗumen ga e Mauritanie ni gaari te arɓe fof jangga ɗum tan gomɗi enen mbawa wadde noon enenne.
kaalen gongo kamɓe ɓe ƴetta fenade ɓe kaala enen en jogui gonga enen deeƴi